joni miɗa yinno andude ko woni konnguli fuɗɗiɗi majjude joni. Aɗa wawi sifande kan konnguli seeɗa na konnguli majjuɗi na fuɗɗuɗi majjude? Alhamdulillahi rabbil alamina. Hana yimɓe meɗen heɓuɓe fini ley gure meɗen. A fini a tawi mamma debbo, a fini a tawi mamma gorko, a fini a tawi wuro fu ko ɗum haalata. Arande konnguli ngon e bangal salminagoji jowtali meɗen, sa taykiki a ƴeewiɗi ɗi fu ɗi du'aw, ɗi fu du'aw tan. Misalu tan mi waran mi haala yogaji seeɗa. Arande sa wi sa fini beetay a wi gorko mawɗo na debbo mawɗo mo mbiɗa jam waali, o wiya Allah wonne. Sa wiyama Allah wonne a heɓi du'awno. Kasen sa wi jam hiiri, Allah suuru en, Allah suuru en na Allah wonnu en, wona ɗum du'awna. Sa wi saɗi wiya a barke ma, sa wiyama barke ma lamɗo waɗe barke. Sa wi kasen tiyabu jom wiya fofo na fofu lobbe. Hoɗo woni fofude lobbe? Tawe ko poofago lobbo yaltata e maɗa, foofago lobbo yaltata e neɗɗo kana celluɗo no. Donc ɗi konnguli fu ana goduno arande ka hande ɗiɗi ndaara majjude, ka ɗum fu ɗum du'aw ngaji woduno. Fulɓe hande joppi ɗum. Ko heddi tan sa heɗinima a taykima ko heddi fu a jarama, a yettama, a jarama. Hoɗum firtata ɗum woni fofo, ɗum woni tiyabu. Allah wonnu wala on, Allah suuru wala ɗon, Allah barkin wala ɗon, Allah towne wala on, Allah darjine wala ɗon. Haya ɗum fu ana wonno e salminagoji e jowtali fulɓe arande. Ka ɗum fu ɗum neɗɗo ndaara majjude. Batte ko woodi tan eɗen jiiɗi ɓamde konnguli janani, eɗen jiiɗi raɓɓinɗinde ka kasen du ko woni sababu hewɓe meɗen hande enen haaloɓe fulfulde ley kulle haala nane en ɗe, ɗum woni média ngaji. A tawan feccere meɗen fu hande ɗo gonɗen ɗo, a tawan fu fina wuro. Ko feccere fu ley ngalluji ndima, ko ɓiɓɓe sanrusinkoɓe ndimama ley ngalluji e ley région ngaji, ley cercle ngaji, toon kaali fulfulde nde. Ka muynayi fulfulde ley gure meɗen ladde ɗe, ɓe muynayi ɗum. Sa muynayi ɗum ɗum na tawama hakkude e ɓaleɓe tan. Donc seeɗa ko saraɓe ma kalante ɗum, ɗum woni ko muynata, ɗum woni ko jogotoɗa. Ɗum waɗi sababu sa konnguli meɗen e barkinɗi duwantoɗe no kewɗi eɗen ndaara yoppude ɗi na fayi ɗiɗi ndaara hande majjude. Ana famɗi ley Bamako mo mbiyata ɗum jam waali wiya Allah wonde. Nana hani ananamo mbiyata ɗum saɗi wiya Allah suure. Ana famɗi hen. E ɗi konnguli ndaaruɗi majjude fa hande kay sa wona ley nokkuji yoga e ley a ƴeewima ɗo taykitimi tan, ɗo ɗum nanumi ɗum ko waɗi duuɓi sami yeyno ɗum ko doori ley Burkina to. Mbiɗa andi doori e manngal muɗum son sa salmini toon yimɓe fof mbiyata Allah wonde, Allah suure, Allah barkina. Ɗum kam mbiɗa andi ana heddi toon. Mbiɗa andi ley gure men hande mawɓe puɗɗi timmude ley gure meɗen toutefois mbiɗa wawi haalde Gondo e Senori ɗum heddino seeɗa. Ka hande heɓde ɗum tiiɗa kase, ana tiiɗi.